Eyyo, asilaamen banndiraaɓe, eɗen njokka yeewtere nde noon. Mi wiima so dimo e ñeeño moƴƴondiri, ñeeño haaɓata jonnde. En ɓenni bannda men gadano, en ndefte en ɗiɗaɓo. Haa hannde ko banndiraaɓe sehilaaɓe men Neerenaaɓe, e Jannjoolinaaɓe, e Daabiyanaaɓe. E Feeralanaaɓe. Ndongo albarka. Haa hannde ɓeen min njooɗii ɗo jooni, amin mbaynondira. E Kundelnaaɓe. E Jaabanaaɓe. E Daaranaaɓe. E Njumnaaɓe. Haa hannde yeewtere giɗo mon, sehil mon, ñeeño mon, biyeteeɗo Demba Hamme Gise. E taweede Malick Paté Sow to Njum. E taweede Mamoudou Soma Dia. Seydi Dia. Mawɗo Ibrahima wi waɗi ɗo 1000 mbuɗu, mbiyama albarka ma. Min njeewtat ɗo yeewtere ko Alhaji Umar Saydu, hare makko joyɓere hakkunde makko e Masina. Ɓe kaɓi ko kareeli jeetati. Nde Sayku Umar yalti aduna, Amadou Mo Amadou yalti aduna. Jaawanɗo biyeteeɗo Hamma Samfulde pernooɗo Masina ari wondini Sayku Umar o. O hamnoo koye jaawanɗo biyeteeɗo Kawɗo Bukaari Alqaali. Ɓe kaali geɗe tati noon mbi renndini ɓe. Walla geɗe nayi fof kaalaama, ɗe fof gootel en fof ne renndina worɓe noon. Ɓe mbi ko Hamma Samfulde. Kawɗo Bukaari Alqaali seeri debbo mum Hamma Samfulde ƴetti debbo. Ɓe mbi ɗo renndini ɓe. So wonaa ɗum, ɓe mbi Hamma Samfulde yeeytiima puccu, haalda haa jawdi jofta, Kawɗo Bukaari Alqaali taƴi puccu ko o soodi. Ɓe mbi alaa, ko Kawɗo Bukaari Alqaali haɓɓunoo puccu muɗum. Buso Baali. Fisi Buso wi waɗi ɗo 1000 mbiyama albarka. Hannde kadi yanti heen. Mi wiima heege naatini wuro Domburu soriwdu gila Allah gawri woni mbiya galle ulluno mi ɗacciri ndi ni Allah sibi nafata kam. Minen ko fomuru jogi ko min ɗacciri Allah no. Wonno mo tawɗa ñeeñ men mbiya kaari ko fomuru fof sa yehi jama tawata ko yellotoɓe ɓe mbiya ngal ɗo sakkotako. Wonno ko hokkete ko, ko sakkete ko fittaɗo yaltinɗo ɓaara albarka. Ɓe mbi alaa, Kawɗo Bukaari Alqaali haɓɓu ndimaangu muɗum sawndi galle makko ene amna puccu ngu haa ɓesngu makko darii toon e dow dankeele ene yonngoo Kawɗo Bukaari Alqaali. Ɓe mbi ko ɗo renndini. Ɓe mbi alaa, wonaa ɗoon kadi renndini ɓe, renndini ɓe kamɓe Hamdallahi, ɓe ndenndino ɓe mbaɗi fedde. Ɓe mbi maanaa ɓe mbaɗa ñaam ñaamdigal sibi Annabi sallallahu alaihi wasallam wiino kala rennduɓe aduna denndal sabi Allah ñande mal qiyamata so naati aljanna kañumen koddata. Kan albarka a wultaani noon. Mi wiima albarka seydi Kan. Aɗon nganndi kadi kono bee luutata ndamndi so Demba Hammi naatino wuro ngo ne yiilo ɓiɓɓe moƴƴuɓe naatat ɗo tan. Wonno so ɓanndu saliima geɗe tati saliima teddungal aduna. So ɓanndu saliima ngalu saliima teddungal aduna. So saliima laamu saliima teddungal aduna. Saliima ganndal saliima teddungal aduna. Meere noon sellata yimɓe e lekki de. Ma laawol, ma ɓuuɓri, ma maana en ñaamdene toon. Mi wiima kadi so ɗemngal rewi hakkunde peɗeeli geɗɗiɗi nebam walla suukara. Albarka noon. Khalid Bun Walid ñaaginoomo Joomiraaɗo konngol tati, Joomiraaɗo hokki mo konngol ɗiɗi. O wiya mo ñaagi Joomiraaɗo kulɗo reedu serte kata. Mbi ko eɗen ñaago. O wi so neɗɗo huɗi reedu goongɗinaani Allah. O wiya mo ñaagi jontaaɗo yo maayde hurum mum, mbi ko eɗen ñaago. O wi so neɗɗo yontaama won belaaɗo won mettaaɗo. Barka, yumma moƴƴo noon jibinta ɓiɗɗo moƴƴo. Yelli Malil Fande Laami Njaareem ɗam jogii gawlo makko wiye Ndaama Gosaas. O wi Ndaama Gosaas, o wi Ndaama, o wi 60 000 ƴeewanaami debbo moƴƴo ndesanaami ngadda. Ndaama Gosaas nawi 60 000 ɗe ñaami jooɗi lewru haa darti nguuri artaani. Sahaa fof Yelli Malil Faal wiye waaw, ana Ndaama Gosaas. Ɓe mbi Ndaama Gosaas, Yelli Malil Faal ne yiilo ma. O ari o yetti damal galle Yelli Malil Faal, wi mo Ndaama Gosaas, holto ngonnoɗaa? Barka ba. O wi gallam ngonnoomi, mbele mi nulaano ma rawane? O wi aha kay. O wi artini nulal ngal, o wi ko nuluɗaami, o wi mi hokkino ma 60 000, mbimi ya ƴeewanam debbo moƴƴo ndesanaami ngadda. O wi eey. O wi a ƴeewi? O wi mi ñaami kaalis o, moƴƴuɓe ɓe nen ndesa, bonɓe ɓe ndiwɗi boomi ɗi mi annda jikku mumen. Barka. E oɗon jamaanu kanko maana ɓe mbi ɗeɗo geɗe tati ndennini jawanɗe ɓeɗo, walla ɗeɗo geɗe nayi. Ɗo woni Hamad Sam Fulde suuti toon, ari wondi ni Sayku Umar. O tawi Sayku Umar ko to wiyete Kaskeeri. En ngarino haa e hare maɓɓe joyoɓere no ɓe kaɓi kareeli nayi. Joyoɓere nde alkamisa caayawal kaalete, maana alkamisa jenne kaalete nden wolde hannde. Ñande ɓe kaɓi toggere siiku wolde maɓɓe nayoɓere nde. Walla ñaala. So. Pucci telle di koye hirkeeji, kala ngo maana ɗi kaɓɓitaaka nde jardi koye hirkeeji, kala mo aldaano e salligi. Ñande heen, ta maana julde ko tamamuya, weendu hakke heewde ƴiiƴam. Alpha Balobo Bokar waɗi ñande heen geɗe nayi. O meeɗa, geɗe tati o meeɗa waɗde ɗe nguurndam makko so wonaa ñande heen. O meeɗa soytude waktu. O meeɗa juldude salligi kecco. O meeɗa tamaade geɗe ɗe tati fof waɗe ñalawma e gooto. Hakke maayɓe ɓe heewde haa ɓernde Sayku Umar nde metti. O wi, "Ha, konngol ngol Fuuta fof nani, funnaange, maana Maasina fof nani." O wi, "Ngel cukalel mettini ɓernam. Mi woondi, mi yiɗaano haɓde e makko. Njinnoomi ko min ñaawda sariya Allah, ko ɓii sariya, ko mi ɓii sariya. Ko sariya wi hakkunde amen fof waɗe." Ɓe ndarni wolde nde batte jamma ari. Kono Sayku Umar o jooɗi to, kamɓe ɓe njooɗi ga. Sayku Umar wi, "Farba, Farba." O wi, "Naam." O wi, "Hannde ko woni?" O wi, "Ko alarba." O wi, "Janngo noon?" O wi, "Alkamisa." O wi, "Ɓaawo janngo?" O wi, "Aljuma." O wi, "Mi woondi aljuma mbo juura tiisubaar Hamdallahi." Amma Sampul dafti wi mo, "Sayku Umar." O wi, "Naam." O wi, "Alaa. Neɗɗo ardata ko kolloowo ɗum laawol, so wonaa ɗum majjat." O wi neɗɗo ardirta kolloowo ɗum laawol, so wonaa ɗum majjatno. Taññimi bannda men ko mboɗo ara mboɗo wonda e ma. Mbele so haaju ma o feewa, haajam o feewa. So haaju ma o feewaani, haajam o feewata. Ɗum noon, hoto bonnu haaju ma, bonna haajam. O wi, "Ko ɗum woni?" O wi, "Ko aɗa janngi, ko Allah ñaaga jaɓi kam firtotaako." O wi, "Mboɗo janngi, mboɗo goongɗini." O wi, "So tawi ɗum noon aɗa janngi ɗum, aɗa goongɗini?" O wi, "Amadou mo Amadou, baam makko e maam makko ñaagiima Allah. Gorko fof mo haɓe nder Hamdallahi, kanko fof, kañum, kanko foolata ɗum. Sa tawi mo toon, o foolete. Ɗaccu mi fewjan ma." Sayku Umar wi mo, "Bisimilla." O wi, "Jooni ko lewru haaraan. Haɓe keewi ittude asakkeeje. Hannde Amadou Algaali ko denɗi, ko gadduɗo sirlu makko no feewi. Nena jenne. Ene tawa hannde ko toon ñalli, ene itta maana asakkeeje. Janngo ndawa udda jenne, mbiya yo ɓe kokke Amadou Algaali. Mi taƴori ɓe njaɓata hokkude ma Amadou Algaali so wonaa ɓe mbayni Amadou Mamadou. So mbayniima Amadou Mamadou yaltat Hamdallahi faye jenne. So fayi Hamdallahi, o yalti Hamdallahi fayi jenne, uddaama. Kettaamo e Hamdallahi, so wonaa ɗum a foolataamo. Allah anndi no Sayku Umar waɗde e wondoore mum. O jaɓi ɗum. Ɓe pini subaka, ɓe kasti ceŋle. On sahaa, so ɓe yimɓe ne njaha konu, ko ceŋle cuurtinaaɗe mbaɗetee e kosam kaaɗam yaree. Ene wona e reedu ma balɗe tati a hooƴaaka. Taal. Ɓe kasti, ɓe ngayta, ɓe mbaɗɗi dimaaɗi, ɓe taari konu Alpha Balloba Bokar o. Ɓe caawi konu o, ɓe ɓenni. Ndeke ɓe payi jenne. Ɓe njooɗi haa ñawli, Balloba yeeƴi yimɓe mum, ɓe o wi, "Ƴeewe kabaaru o." Ɓe mbi, "Ko ɗum woni Balloba?" O wi, "Eɗen nganndi Sayku Umar ruttotaako. Hulaani en, wolde men e makko gasaani. Jooɗaade haa jooni o araani wonata. Yaataw Saygu Umar jampaaki en taari Fay Hamdallaay. Caawe ladde nde ƴeewon koyɗe pucci makko mbela ɗon kocca. Yimɓe ɓe mbaɗi laabi pobbi ene mbiyata sarondirde. Ɓe njiilo. Haa ɓe kocci kolce pucci Saygu Umar. Ene mbaɗi jimɓe avvajan, avvajan, pelle, pelle. Ɓe ngarte Balobbo, Balobbo yo dimaɗi paadu Hamdallaay. Ɓe ndonini Hamdallaay Balobbo ne haɓe caaji golobu ngu. Dimaɗi ndondi, Balobbo ne heñi, woɗɓe ɓe ne jokke makko, yaataw Saygu Umar taaraki yano e Hamdallaay. Ko wayno salsal ɓe ngaroy ko jamma. O yette faye mana Amadou Mamadou. O wi baaba, o wi naam, o wi mbari Alfa Saygu Umar arani ga? O wi ala. O wi alhamdulillahi rabbil alamin. Albarka. Kan. Malik Fari Sow mi wima so neɗɗo yettama Kane Fouta ne jogui gueɗal. Woodi de, Allah haalni mo goonga. Duuɓi 30 ɗi Almami Abdoul heɓi goɗɗo heɓtani. Elimane Boubacar Kane haɓe maɓɓe duuɓi 40. Haali ɓe naati Fouta kam. Abdoul Bocar Ali Dundu Segele Fene Mala Tum Ibrahima duuɓi 55. Absalam Sik Mamadou Mamoudou duuɓi 57. O wakkitta gutto rewata he kullawol somo yawo yeƴata. Saɗa salminam hunuko ma watta goro watta simmi watta coccorgal. Hoore ma watta kufune a yamirta kala a yamirta ummuɗa a yamirta joɗɗa. So naati wuro sakataɓe dogan ñallo e nder ladde ɗum leydi bilanka. Jawɗi nehaɗi mbaɗe nder tarodde, mbaɗane kelɓuli hoto mende. Tan. Barka. E oɗon jamanu kanko Alpha Ba Lobbo o wi mbari Cheikh Oumar arani, o wi ala, o wi alhamdulillahi rabbil alamin. Sibi so woni nder ladde to a Cheikh Oumar yani wuro e ma wiye min jola, walla mi hul. Ɓe cengani haqqille maɓɓe Cheikh Oumar, ɓe ganda to heeti ndeke fay ko jenne. Cheikh Oumar ari ha yetti jenne. O yo dimaɗi ɗi kettu kettudir, leɓol fof yo hettu bandum. Bongi ɗi kettudiri, koyi ɗi kettudiri, caaji ɗi kettudiri, golobi ɗi kettudiri, ceeri ɗi kettudiri, baraɗi ɗi kettudiri, kaaleji ɗi kettudiri. O wi yoɓe goppude condi yaltiri ɓe kuccite jenne, ɓe pelli, ɓe pelli, ɓe pelli, ɓe pelli ha asman o iri, ha jenne dartori koyngal gotal, wuro ngo fof hawri jama jenne. Ɓe darni jeyge nge, ko aadi yimɓe nden. Jenne ne loowi toon fete fiyande muɗum felli. Hollude ɓe nootima ko ɓe mbaɗi ko. Nani. Cheikh Oumar ƴeewi mo wowi nulde, o wi jahanami nder jenne. Mbiyam min Alhaji Oumar Saydou Sam e dow makko. Mi tuuyaka yante maɓɓe, mi dawrani yarde maɓɓe. Amadou Alkali mi nani enen nder wuro he. Ɓe kokkami Amadou Alkali, kañum tan dañmi haaji. So ɓe cali mboɗo sama e dow maɓɓe. Kala ko tawdumi Amadou Alkali, mi nangiri Allah tan. Nulaaɗo ari ha yetti jenne, o noddi jennankoɓe, o tawi ɗumen e dari, o haalani ɗum, mbi almami jenno yo jaabum. On wimo, sa yi mbiyana min Cheikh Oumar min nani nulal makko. Wona minen ko o haɓanno, o haɓanno koye Amadou mo Amadou. Minen komin halfaaɓe, komin jeeyaaɓe. Min ngañanaani mo Amadou Alkali. Min njiɗanaani mo Amadou Alkali. Hamo anndi ɗo wona Hamdallahi, ɗo ko jenne. Caggal noon o jiimi e dow amen. Ko yamiroore tan min njiɗi dogde, min njiɗa dogde e pittaali amen ko mbela ko. O ɗacca min mbayno Cheikh Oumar, min mbayno yo Amadou mo Amadou. Manne o namnima Amadou Alkali, so yamiri min kokka mo. So Amadou mo Amadou wi hoto mana, hoto min kokku mo, min mbiya min kokkani. So tawi o heppi ɗum, o wawa, o yiɗi ko yande amen, min jabri Allah yo yane amen tan. Ko tawri min fof minen min nangira Allah. Ɗo nulaaɗo rutti ari haalani Cheikh Oumar, Cheikh Oumar Hamad Samkulde nda ɗum o ko mbino mami. Wiɓe yoɓe nulan mana Amadou mo Amadou. On wi nulaaɗo ya mbiyaɓe yoɓe mi yamiri, yoɓe nule Amadou mo Amadou, ɓe nangi Amadou Alkali. Ɗo ɓe itti gorko jaarowo e duuɓi, ɓennuɗo duuɓi 30, o yettaki duuɓi 40. Ɓe mbi ngara jahana min Hamdallahi. Mbiyana min Amadou mo Amadou wuro ngo uddirama ni, Cheikh Oumar uddi wuro ngo. Ene namni Amadou Alkali. So yamirat min kokkamo Amadou Alkali, walla so yamirat min calo hokkude mo Amadou Alkali. Nulaaɗo taƴi koyngal mum mana yehi. Yaari koyngal mum noon firti. Wari o yetti Hamdallahi, o tawi batu Amadou mo Amadou no jooɗi, yimɓe ɓe ne pirli ɗum. Ene jogii mana metere 12 bagi daneejo. Somo ñaawa sari ko noon waɗata. E deftere kamil ndu, e geñewal ngal, e geƴƴilol ngal. E tabalde nden e jaayi silaama kan e takki heen. Ni o ñaawirta sariya, mo waɗi wutte makko gadda noon paamirten, hamo huccita funnaange. Nulaaɗo ari ha faadi bato, feeci gaanol, ɓitti heen mana e gaanol e hunuko talkuru ndu. Hunuko gaanol ngol ɓitti heen talkuru ndu. Ari ha faadi Amadou mo Amadou dicci koppi makko ɗi. Walla. Albarka. Jawarankooɓe njeyi ɗoon. Ɗo ɓe mbiyata Mon Colle. Ko joom kiraaɗen njeyi ɗoon ñaam golluuji jaamreeɓe haɓetenooɓe noon. Mon Colle gayni worɓe koy. Albarka. Mali Paris o, mi wiima hitaande fof noon yimɓe tato ne ɗannoode. A tawde gise. Duwanaaɗo ɗanno, joom barke en ɗanno, kuɗaaɗo en ɗanno noon. Yew so duwanaaɗo on ɗanno, yumma e baaba fof ndendat, sa yettinnoɗa rawane Allah ko moƴƴi tan nde bonde sonana an min mboorete. Sa yewi yo Allah reen, yo Allah wallu, yo Allah uddid, yo wano wayanno walla ɓuro ɗon, ɓe fina ɓe nduusa mo. So e avion, so e train, so e laana, so e oto jola, o naata e ladde. Hay so waɗani galle ladde, kanko teddin jinnaa makko wuri caggal ma maayi hoyaani, ko duwa waɗata noon. Joom barke o ɗon, sen ɗanno leñol yumma e leñol baa fof ngonata koye ambondirde, hay gooto haalta e dow goɗɗo on. Ngonata koye deyde mo ngaddanɗaa mi rawane, komi yawi kaari tan ɓurɗa yidde. Mata yejjiti min wambuma. So ɓe pini ɓe nduusa mo, so e avion, so e train, so e laana, so e oto o jola. Tawa mo e ladde am waɗi galle wuro, galle ladde waɗat noon ko barke sippetaake muynete. Sinno jooni barke ko nammaari gaɗa wuro kawrude ko helal waɗi coccorgal. Kuɗaaɗo o noon, sen ɗanno leñol yumma e leñol baa fof naata nder suudu ngal, sere baafal coka. Garɗo wayndirde e makko walla addi leetere fof wiye koye deeyoɓe ngoni. Wona goonga, hol ko ɓe kaalanta mo, sa yettinnoɗa rawane mette ɗe ɓe wardude ɓe ngartirɗa ni. Allah ko moƴƴa tawi ɗo jawdi yeeyaama. Yaaru wuro kaari, kawma kaari nen toon, bamma kaari nen toon, tinno, giƴi en mahi kajjinoyi, coodi galleeji. Ɓe nduusa mo so e avion, so e train, so e laana, so e oto heewa jola. O naata e ladde o rewa tindinoore yummiraaɗo. O yetto, o nana koɗo ɓuri yidde nande e galle ko haayo, o waɗa ɗon balɗe tati kuddi ndi abbo mo. O nana koɗo ɓuri añde nande e galle ko. Saɗa yara jimtolode, woppu ñaat juuɗo fii sukaaɓe ɓe. Woppu yewtidde rewɓe ar jooɗoto worɓe ga. So midi yoni noon ko min wottotooɓe neefere jamma galle o ne udde. So ɓooyi ɓe kuloto addande ɓe problème, ɓe nennini jawdi mbadda mo e goɗɗo arta nene makko wiya feere mum boni ko dabare. O wona ɗon haa koɗam ngu natta, o ƴeewa laɓi makko, o ƴeewa sawru, o heɓoye jakka. Mawɗo kalɗo fof yeddi ɗum sippiro daro. Ɓe mbiya ko baaba kaari de haɓata e kaari, nene makko wiya kunu de ñaamete. Wona goonga, kunu ñaamata on. Ɗo noddi ñaam golluuji mawɗi noon, noddi keesi buso noon. Buso baali, albarka tuubayel, tokosel babar tuubaaji mawɗi, so maayɓe ndaari wuurɓe, dono maayɓe daña mbaɗatno, maayɓe mbaɗatno. Sa yiya ko janngo tan Allah yawno, wona ñimɓe tan kattoto ma e rimɓe kattete noon. Wona min tan nafɗa noon. Lahi. Ɗo mbiyata mon colle noon, leeɓol jawrankooɓe. E oɗon jamaanu kanko Alhaji Umar Saydu. Nulaaɗo yetti Amadou Mo Amadou, feeci gaanol, o ɓitti heen maana talkuru, o ɓami talkuru ndu, o fawi e juuɗe Amadou Mo Amadou. Amadou Mo Amadou sowti talkuru ndu. O jiimi e mayru, o janngi, enen mbiyata hannde leetere. O jikki maana kasanka ka, o jikki deftere Qur'aana nde. O jikki maana en na geñowol ngol, geƴƴol ngol, o wi giɗ, o hafti, o dari. Batu o fof ndaari mo. O jumpi yimɓe ɓe, wiya mo yalta, ɓe ɓafiri jonde, ɓe ngoppana mo laawol. Alpha Ba Lobbo wi giɗ ko baam makko tokos, ɓami junngo ngo, ñappe wala makko, fooɗi mo darti. Wi mo, Amadou, waɗ ko ngoowɗa waɗde. O wi gila en ngonaani maana ene kulol. Kala ko heɓa ɗo leetere seekete jannge yimɓe fof kaalane. Gila e maam ma haa e baam ma haa e aan. Hannde haɗen ngonno e oɗo sohla, keɓa talkuru aan gooto, ceeka talkuru ndu. Ummoɗa tan mbiya giɗ njalta, njalta yimɓe ɓe. Haalan yimɓe kene paam ko ɗum woni, ko tawɗa e ndu talkuru. O hoynti Alpha Ba Lobbo ko baam makko tokos. Gite ɗe ƴoogi gonɗi. Hunuko den denni heewi hunuko, maana ndiyam. Kine ɗe ñonɗiɗi. O wi Ba Lobbo, o wi naam, o wi min nduɗo talkuru ummorimi ko jenne. Sayku Umar uddi jenne nannga Amadou Alqaali ko denɗam, jogiiɗo sirlu reedam. Mi yiɗa o nanngam. Ba Lobbo wi, "Waɗ jam jam, Amadou. Artir hakkille e hoore ma. Waɗ jam jam, an laami yimɓe ɓe. Waɗ jam jam, yimɓe pewja." Haa haala Ba Lobbo ka tekki, wonno to sirlu Masina, haɓe njogii miijo Ba Lobbo jaɓaani wallude. So jaɓii Masina, Sey Umar foolata ɗum. O wi, "Amadam," o wi, "Naam," o wi, "Ƴeew, winndaama e maana Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, kala ko neɗɗo heñani e aduna so wonaa geɗe jeetati naatni seyɗaane. Waktu yoni, njaawɗen njuulen keefeero ko tuuba, njaawɗen tuuben. Ɓe yonti yaawno resu, ɓe yonti yaawno janngin, maayɗo maayi, njaawɗen ngubben ñamaande yaawno yoɓ. Ko heddi ko mi ɗaldi seeremɓe." Ɓe suusaade noon. Noddi Madana Amadou, Madane Mountaga, Amadou Mountaga, Cheikh Oumar Tall. Noddi Abdoulaye Anne, e jombaaji mum noon Kardiatou Bouna Abdou Salam. Noddi Kudi Bayla Diatara el fekki ma Samba Debba. Noddi Babiɗo wan mbiya albarka. Noddi Dieynaba Thiam to Abdallah noon mbiyama albarka koy. Ñande Dakar. O fuɗi yimɓe njiiloyɗe Demba Hamme. Mboɗo yiɗo waɗanami kase. Sall. Ɗo haa Ba Lobbo heɓti hakkille makko. Wimo mbaɗen batu. Taƴen dawooɓe wolde. E reenooɓe wuro. E ardotooɓe konu o daɗa. Seyku Umar hecci en ɓuri en maana wowtude wolde hare. So tawi en ummiima ɗo jooni en mbiya eɗen njaɓtino e jenne. So tawi Seyku Umar koko fecci konu mum. So nanngi wuro ngo caggal so en njaɓtini jenne en ngalaa to paarɗen, so en ndonki en ngalaa to paarɗen. Ɓe tawi haala Ba Lobbo ka tulaani hakkillaaji maɓɓe, ɓe njooɗi mbaɗi batu. Ɓe toɗɗi yimɓe dawooɓe e reenooɓe konu, e reenooɓe wuro. Ɓe mbi gooto fof yo wullito Allah bannge waawi hannde. Waawruɓe wirdu ɓe mbaali wirdude, waawruɓe ŋurmaade innde Allah ɓe mbaali. Waawruɓe waɗde listikaare kurusaaji ɓe mbaaldi heen. Haa naange maana en fajiri seeki, ɓe payi jama Ba Lobbo yaltaani. Ɓe njuuli, ɓe calmini Ba Lobbo araani. Ɓe kooti galleeji Ba Lobbo araani, ɓe kasti ɓe ngayni Ba Lobbo araani, dimaaɗi kaɓɓa Ba Lobbo yaltaani. Ɓe kawroy jama Hamdallahi Ba Lobbo araani. Ɓe mbi to Ba Lobbo woni, Ba Lobbo woni, aɓe njoginoo maccuɗo ne wiyee Mama Ñiŋe. Mo jogii gaawal ne winnda la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Kanko settana e nder Hamdallahi hay gorko, hay debbo gooto o jarlibtaaki. Hay gooto o luttata galle mum. Hay so neɗɗo tawaaka mo yamiraama naata e galleeji amo yurlo. Kanko heewi nuleede e galleeji janani he. Ɓe mbi Mama Ñiŋe golle ma ngari, Amadou Mamadou wi alaa ko min yaadaani. O tellendi maangu makko kanko Amadou Mamadou. O fayi galle Alpha Ba Lobbo. O ari o yetti o dari damar galle Alpha Ba Lobbo ɗo. O noddi debbo mum jeewo. O noddi. O nooti mo o wi to Ba Lobbo woni, o wi mo suudu makko woto wordu to. Amadou Mamadou ɓami koyɗum dare damar galle wi Ba Lobbo. Damal suudu e wi Ba Lobbo. Ba Lobbo wi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallim. Ƴetti kurus o wer leydi wi Amadou alhamdulillahi rabbil alamin. Wonko dartannomi gila jamma mi ronki heɓde so wonaa ko dariɗaa suudam ko mi heɓaani. Mi ñaagiima Allah jaɓi gorko fof jiiɗo naange hannde min waawi ɗum. Caaju golobu ngu yaltina haɓɓa. O ɓami maana wutte makko wolde e tuuba makko wolde, o ɓami maana botne soɗa ngoriyal bannge jalto. O loowi kala ko beeɗo o waɗɗi wudere disena e hoore makko ene samira ga bannge ga bannge. O ari o yetti jama ka ɓe jeyni kone Alpha Ba Lobbo waɗɗima. Hay gorko gooto ne yaha yeeso makko, Allah nokki mo nasiru. Gorko fof jiiɗo naange hannde kanko waawi ɗum. Dimaaɗi njalti Hamdallahi ne ƴakka labale ɓe payi maana jenne. Allah humpiti Seyku Umar ko hokki Alpha Ba Lobbo ko. Ñande heen Seyku Umar ne wondi e 12 000 puccu, heddi e pucci makko. Ñande wolde nde fuɗɗoto, 17 000 puccu Seyku Umar jogii. Amadou Amadou mbin jogii 22 000 puccu. Taarif Amadou Moutar wi ni. Seyku Umar noddi konuuji mum ɗi, Alpha Umar, Ceerno Bayla en, Amadou Hammad Kuro en, Arɗo Ali Njerewi en, Bootol Sawa Haako en, walla on saha Bootol Sawa Haako, on heddi Kanjaari, Koli Moodi Si en. O noddi ɓe gooto gooto, laamiiɗo ujunere gorko fof o noddi ɗum. O wi Ba Lobbo ñaagiima Allah jaɓini ɗum, gorko fof jiiɗo naange hannde kanko waawi ɗum, o waawi haɓde ko yimɓe ɗiɗo ɓe ne kaɓetaake, gumɗo e maayɗo. So Masinankooɓe ngari cel e laawol, ngoppane ɓe, ɓe naata jenne. Wonaa ñande wootere Allah ñaagete jaɓa. Kono Masinankooɓe ari haa faadi konu Seyku Umar o, ko aadi yimɓe ne kaɓɓata pucci ne kaɓe nde. So ndawri kaɓaaka, so waɗɗiiɓe, ɓamat ceɗɗe fetelaaji mumen tukka e leydi, ɓama juuɗe mumen pawa e garbusaaji yeeso tukko, kolli ndaani ɓi woltake fof ne anndi joomum dawri yaɓaaka. So tawi ko dariiɓe e leydi mbamba fetelaaji ɗi, cerɗi ɗi payi leydi mbamba juuɗe mumen, kolli kaɓaaka. Ni wonno aadi waɗɗotonooɓe ndeen. Kono Seyku Umar o gooto fof ƴetti fetel mum takke buwal puccu mum yeeso faari leydi. Ɓami juuɗe fawe garbuusi yeeso puccu e tukki, ɓe ngoppi laawol. Masinankooɓe ko woldankooɓe nganndi ɓe ndawri ɓe kaɓaaka. Ɓay maana ceeki yimɓe ɓe payi nder jenne. Ɓe calminaani Fuutankooɓe ɓe, Fuutankooɓe ɓe calmitaaki ɓe. Seeku Usmaan noon wi hay gooto e maɓɓe dañaani bakkaat. Sibi salminde ko sunna, salmitaade ko farilla. Hawo yetti o naati jenne, o naami Amadou Alqaali. O yii ɗum ɓe maɓɓondiri, o naamni Amiru Jenne. Ɓe mbi Seyku Umar uddi wuro ngo, wi mamin kokka Amadou Alqaali. O wi kono o yanaani mo, ɓe mbi alaa. O wi alhamdulillahi rabbil alamin. Jooni noon mboɗo hoota mi fewto, mbi mo alaa, tawta min ni kay ngoppira min ni. A ñoortat Seyku Umar e dow amen. O wi ɗum noon ma o naata kalwa Masinankooɓe pecci. Ɓe mbi o naatat, ɓe mbi o naatata. Ɓe mbiya peeje keewɗe golle, ko kulol reedu tan, njanane maɓɓe tan. O wi alaa ko min ardi on, so en dañi bakkaat min defi ma mi naata kalwa. O foolti, o wi mboɗo naata balɗe tati, so meeɓaani balɗe jeeɗiɗi, so meeɓaani balɗe jeenayi. Alpha Balo ko nawanta mo ñaamde. O naati kalwa, Seyku Umar wi Fuuta mbi naami o uddi e laawol ngol, ɓe uddi jenne. O waɗi toon balɗe tati, Masinankooɓe ɓe kaaɓi, aɓe ngondi e maabo, gooto ne wiye Ousmane Galo Segene Maabo, ko jiɗaaɗo e maɓɓe. Kanko e yimɓe ɓe njiɗaa kalwa ɓe ngondi, ɓe kaaɓi, ɓe ceki. O hafti, o dari, o wi, "Ee, Masina," mbi naam, o wi, "Rimɓe ɓe jali on. Jelotooɗo walla ñaagotooɗo yehi so kam yo Allah yoɓ on ko ɗum firti. Baɗanɗo mo annene ya wattan ɗum. Ñande ɓiyam gorko ɓamata koyngal tuuba, ɓiyam debbo ne rese. Ngarmi teddinirmo kokkuɗo, mbimi yo Allah yoɓ, yoɓi hannde. Fuuta uddi on ɗo, mboɗo yiilano on ñaamde, njooɗɗee ɗo." O haali konnguɗi muusɗi umminooji ɓerɗe maɓɓe. Ɓe ummaaki. O miijino wa yiɗeede ni so waraama, Masina dillat. O fettini ma makko o fayi kono Seyku Umar. Hamo wiyata Alpha Umar Ceerno Bayla woni. To Alpha Umar Ceerno Bayla woni on sahaa innde on ɓe ɓuri yooɓaade. Haa Alpha Umar Ceerno Bayla nani daande makko nde, ene wannoo sara fetel mum tan, fuuɗi fetel o ɓatti ɗum. Jaanɗo biyeteeɗo Ahmad Sam Fulde gondi ɗiɗo ɓe ummiɗo Masina o, on wiya Alpha waɗ jam jam, o ko ñeeño no gasa ko nulaaɗo e ma, wiyetee ko Ousmane Galo Segene Maabo. Haa o sawndi Alpha, Alpha wi mo, "He, needi ne wallita ngoraagu. Hollu needi sanne." Ko mbiyata Alpha Umar Ceerno Bayla o ko haa jam yettiimo. Mboɗo nula e makko, o wi ko miin o. O wi jam Alpha Umar Ceerno Bayla, Alpha Umar Ceerno Bayla mo nananmi o. Ko aan ɓaleejo daɓɓo bonɗo mbaadi o. Alpha wi mo ko goonga, so tawi ko yitere raneere, daande juutnde, ɓanndu maana yonndu. Min ɗaldi rewɓe amen juulɓe huddaaɓe waɗaaɓe nder galleeji ɓe. So gorko pinoowo dawa, e yamiro Allah e nelaaɗo muɗum daña, maana waɗa ko de heɓata wune heɓaani bakkaat, ko minen worɓe juulɓe ummiiɓe Fuuta ɓe. Mi seenni Allah, neɗɗo anndataa yontaama e leñol mum, so wonaa sukaaɓe wuro mbatti ñeemtinde ko waɗata. Tuggan ma e Fuuta haa ɗo cukalel Fuutanke mbaɗiɗa so puccu gawƴal, wiyata min woni Alpha Umar Ceerno Bayla. Neɗɗo anndataa yontaama so wonaa yimɓe mbatti haɓde mo, so haɓaani e yimɓe. O wi ɗum noon mi yaltiniima Baara Jaaga. O wi mate wonaa maana ko a Maabo tan mbiyatɗaa ko Ousmane Galo Segene Maabo. O wi eey. O wi mate alaa dimo hono am mi haɓa e muɗum. Jaata. Yaa saɗa jogii dimo hono am yaltana mi Baara Jaagal mi haɓata e ñeeño. O wi alaa so wonde dawi kural wondaaka ñeeño e dimo. O wi mate nde toɓɓata nde a hul. Ousmane Galo Segene Maabo laawi hayli taltalo ndima ngu ari wi Alpha Umar Ceerno Bayla yenni on. Alpha Umar Ceerno Bayla yenni on. Alpha Umar Ceerno Bayla yenni on. Tawi toon Bokar Sala Modi hafti dari. Wi hol ko wi? O wi mbele mi alaa dimo hono makko. O wi sa yi mbiya Alpha Umar Ceerno Bayla aɗa jogii wonde rimɓe. Mbiya min tawi toon Bokar Sala Modi mi namni momo mi nani ko ɓe ummi Fuuta. Faade hannde badduɗi ɗo duuɓi 20. O meeɗa waɗde geɗe ɗi mbo lamnamo gootel. Maayde e dogde janngo e ɗaɓo heen gootel mboɗo wannamo ɗum. Ousmane Kala Segene Maba rutti, o yetti Alpha Oumar Ceerno Bayla, o wi Tahir Hambo Holi Sara Modi salminiima. O wi mi salmitiima. O wi o wiima maayde e dogde janngo, yo Allah bo en geɗel gootel o hokkuma. O wi mbele onon to Masina ga ndiyam ne saayna ha en? O wi alaa, wonaa Masina tan, to naange fuɗata ɗo yanata alaa ndiyam saaynata ha en. O wi ndeke debbo pullo Masina nge ɗum muyninaani dognoowo. So maayde nde poɗanaani maayde janngo ko maayat. Sibi Joomiraaɗo wi min kulli nafsin jaa'iqatil mawt. Maayde ko damal tagaɗo mum ko soora fittaandu maayat. Kono dogde nde kay pullo Masina nge muyninaani dognoowo. Ousmane Gala Segene Maba ruttidi Alpha Oumar Ceerno Bayla yenni o. Ɗo Masina murti, ɓe tawoya Amadou Mamadou, ɓe mbi Ba Lobbo Amadou Mamadou yalta walla min murti. Ba Lobbo fayi to Amadou Mamadou, o wi Amadou, Amadou tappi koyngal leydi ene wirta. Wi mo, tappi koyngal leydi, tappi koyngal leydi, Ba Lobbo ñooti udumere nde. Tawi mo nder suudu. O tiwli mana kurus o e poos makko, Allahumma salli ala Seydina Muhammad. Ba Lobbo ko mbaɗanta golle mo wona golle majjuɗo. A wona majjuɗo, aɗa waɗa golle majjuɗo, walla tawrata neɗɗo ene e kalwa. O wi naata nan na kalwa ko yimɓe ma ɓe murti. Yaltu kalwa. O tawi Masina murti. Seyku Umar wi uddet mana tata ka. Ɓe kasti dimaaɗi nanngodiri, ɓe ngogodiri. Tawiram Bokar Sala Modi yilo Alpha Oumar Ceerno Bayla. Dimaaɗi ne ngogodiri, ɓe fawa ngani ne maaya. Ɓe ne colɓi toon e caam, ɓe ne ngara en manɗi, ɓe ngara en ndenki, ɓe ne ngara en ngajji. Dimaaɗi ne njaɓɓa e becce worɓe. Njaay. Malik Fadi Sow mi wiima, so tawi neɗɗo haaltanaama ɗum tan won jaambaar no. Sibi so wolde gasi woni jaambaar tan kokko jawdi aduna. Wonno jawdi ko leeɓol kino so bippaama gite joomum mbirloto gondi segal barka. Ɗo woni Alpha Oumar Ceerno Bayla dimaaɗi ne ngogodiri Tawiram Bokar Sala Modi nanno. Holto biyeteeɗo Alpha Oumar Ceerno Bayla woni? Holto Alpha Oumar Ceerno Bayla woni? O feeñodiri Alpha Oumar Ceerno Bayla. O daasi taltalol ndimaangu. O wi ɗum gawal pat, gawal ngal regi saame leydi. O wi ɗum gonngal pat ngal regi saame leydi. O wi ɗum gonngal pat ngal regi saame leydi. Alpha Oumar Ceerno Bayla difti feɗel mum. Toɓɓi mo fiyande. Kure ɗe njaɓaani mo, toɓɓi mo wonde kure ɗe njaɓaani, toɓɓi mo wonde kure ɗe njaɓaani mo. Ɓe daasi taltali, ɓe ndarni dimaaɗi. O wi Alpha Oumar Ceerno Bayla, giɗo Allah. Alpha wi mo, Allah anndi giɗo min woni Alpha Oumar Ceerno Bayla. O wi annene giɗo Allah. O wi min woni mana Tawiram Bokar Sala Modi. Allah anndi giɗo mum. O wi Alpha Oumar Ceerno Bayla, a nani nulalam? O wi holmo nuloɗa? O wi Ousmane Kala Segene Maba. O wi ko nulnoɗa mo? O wi mi wino mo maayde e dogde, holko njiɗɗa heen hannde? Ƴetta. O wi nde o haalde cikkannomi ko gaño ma. Ganndo haanaani haalde kaalɗa ko. Neɗɗo yo ñaago Allah e nguurndam, hoto Allah hoynu ɗum, kono ma koyna tedduɗo. Kono ma koyna tedduɗo. Kono ma koyna tedduɗo. Kono ma koyna tedduɗo.